salam. No mbaɗɗa? Mbaɗɗa e liggey? Aɗa selli? Aɗa selli? Mawɗum, alhamdulillah. Jam woni e maɗa? Jam tan. Machallah. Mawɗum. Alhamdulillah. Innde nde? Min o? Min mbiyetemi ko Bullay. Ah, Bullay, no mbaɗɗa? Bullay, mboɗo yette Sidibé. Sidibé, aɗa selli? Mbaɗa e liggey? Tabarikalla. Jam won toon? Ɓinngel am, min de komi neɗɗo gollowo tan ɗo jippimi. Eeyi. Eewa, min komi gollowo, kadi ɗum ɗo jiiɗa ɗo mbiɗa waawi ɗum tan ɓayre. Ɓayre? Haa yimɓe tan ngara ɗo. Wallay. Wallay Allah. Ɗum tan jiilotomi. Eyyo. Alaa fof so mi yahay. Eeyi. Mi yiilima haa mi tampi, mi siiri dow, mi sammi les, mi ronki. Aran tan a haymo tinta fof ne yarata. Kono ko ɗum weeɓi. Aɗa wawi ko gonga ne gonga. Ene yo ko waɗi ɗum yewde ala. A funtani? An mata wadde ko an woni mo nanami ceerno, biyeteeɗo ceerno jooni jooni o. Wattan jiya jooni jooni, a rutto tan o jiya. A annda Ablaye Fall. Ala ko mbonnanma ko. Addi no portable am mi hollete, foto min e Wali Seck. Muñ ceerno mo. Ay, woto funtan men nani ko ɗum ƴeewmi. Aɗa anndi liggotooɗo walla darto huunde o yiɗa funtede. Wima ko ɓayre tan nafami. Eyyi, jooni d'accord, jooni ko ɓayre nafra o, ko goonga. Jooni min holno mbaɗa wallirde mi? Ɗum ko ma ngara galle. To koɗirɗa ɗo hedde holton? Woɗɗani ɗo no feewi tan de, hedde galleji. Woɗɗani feewi tan galle Samba Sega en. Ah, ko toon ngonɗa? Ɗon jippi. Eyyi, d'accord, mboɗo anndi toon, mboɗo anndi ɗo no feewi. Ɗon jippi. Eyyi, ɗum ɗum uddi tan mi ara. Eyyi, sa uddi tan ɗo wawi arde inchallah. Jooni sen mbayni tan, tan mi uddan, mi ala kam hay emprunté, allem ni, wiyetee ni ko ɓayre no, ɓayre nde no mankiri ni, hay emprunté kesoro mi ala. Ala dañi. Jooni so mi uddani jooni, tan mi rewane ma. Hawnaki ni hakke am wawde golle ɗe. Ɓooyata daña client ɓe ko ɓooyata ni jooni. Inchallah, ɗum kam min. Ko min julde, te ɗum tan laaɓa. Jooni ko koye programme jooni julde ngonɗen. Eyyi. Ay jooni nani, gila subaka ko ngel ɗo wutel ngonmi. Ay ko cumɗi ngarani ni kadi, mbiɗa kadi mi yonta tan mi ligga kadi mi jooɗo. Kaƴat, kaƴat tan jooni mbadde men kam, kala garɗo kam, si kam jiɓi tum, tere ɗo. Salamu aleykum. Aleykum salam. Eyyi. Ni, ani, fuɗɗima guele jooni, hini mbaɗɗa? Aɗa selli. Aɗa selli. Mbaɗa e tampere. Machallah. Machallah. Yan, nini ko haala mum tan ari, an gayde ko sa waɗi deke place o ɓit tan. Ça va an? Ni mbaɗa e liggey? Mbaɗa e tampere. A deeƴi? Alhamdulillah. Machallah. Ayi, oɗo wuti. Ah. Ko monon debbo gonɗo France o. Faraysi. Eyyi. Eyyi. Jesner woni ɗo. Ko neɗɗo wutte o. Ɗum kam no wayno jesner. Ko biiɗo. O yiɗa ñootol toon, o yiɗi ko ñootol ga. Ñootol ko Fuuta. Eyyi. Eyyi. Omo anndi mesure makko fof, mboɗo anndi. O haalni kam. Ya ñootol wutte o ko yaayi noon mi nanndam ɗum. O yiɗi ko juldude mo. O yiɗi ko juldude wutte o. Jooni jooni? Ɗum o yiɗi. Jooni jooni? Eyyi. Kala noon ko mbawɗa ñootirde mo. Ɗo ko ɗo woni place Zindigi. Aha. A nana Zindigi de. Eyyi, haa ko mbawɗa ñootirde mo. Min kam woto lel tan. O yaawi, yaawi. Yo woto lel tan. 15. En ɗum heewani ha ɓurti tan hen? Ala heewani. Hokku 14 tan. 1000 hannde ko bonnantuma nde. An ala ko bonnantuma, accu tan. Eyyi, eyyi, jooni ala problème. Bisimilla, ñoot. Eyyi, man ngarɗo jooni. Mum. Ɓaawo janngo tan ara. Ɓaawo janngo. Ɓaawo janngo. So Allah jaɓi. Yata ma taw ko fof pari inchallah. Eyyi. 14, la ilaha. Eyyi, baaba. Eyyo. Jooni mi yaha ɗo, mi ara mi sooda ɗo tergal. Tinno paada am ɗo mi ara nani. Eyyi, mi ɗanaro jooni. Kadi ko mbimami ko, mami ar galle jawre nden. Wata seeɗa. Inchallah. Wirde ɗo seeɗa, wata seeɗa. Inchallah. Jasiner ko ɗum ɗo rugi wino yo ba. Jasiner. Ando neera. Anda hay ko jeeya min mbiya baaba faram ɗo. Min ko bamma. Ma taw ko ɗo ɓolo. Jasiner. Mi ɗo kala tan en gati mo ko baara ɗum. Ala ko ma taw ko non tan ɗum tan yo. Mi ƴeewa kam ko bagi gadu ɗo en. Mi ƴeewa ɗum ɗum. Ija. Ala, ala, ɗum waawa wonde. I bagi ɗo tan. Min tan place tan. Ala, ala, ala. Wala bagi a ƴeewa poste ma taw. Salamu aleykum. Tahir. Maaleykum salam, mbaɗɗa? Ana miiji mum. Aɗa selli, aha, min kay, min kay dal. Wuta pari de? Ha? Wuta, wuta ngaranmi. Ko ɗum tawɗa mboɗi le ɗo ni? Ko jiloɗa, i. An woni ko wuta mum. Jooni, jooɗo paamondiren. Ala, en mbaawa faamde? Ala, en paamondira. En paamondirta. Ala, kono wutte kam, min kay wutte ɗo tan mbanno wutte kay, mi arti ɗo kay, mi ari wutte kay, ɗum ne jiibi seeɗa. Ah, ay wutte o ko mawnum neldi yo, mi wata mi suusa ɗum koy, ngannda ɗum kam gila jooni. Mi ala ko kulɗo fof kanko min ɓuri hulde kay. Iyo, mbaɗɗa wutte o? Wutte kay mbaɗmi koye place. To wutte woni jooni noon? Mi anndani, wutte kay, kay mi anndani. Imo wona place, place ma? Ala place ko place am. Imo jeyi place o? Jooni ko ni mbatten. Wonde wona ko hannde mbiɗo mi ara. I? Jooni accanam jooni ɗo e nder balɗe ɗiɗi. Kala to naati mami naata. Ayi. Ala, woto. Mi annda ka gujjuɗo wutte mo. Mi annda ka jeyɗo mo. Mi annda wonto nanɗo. Ala, mi anndira ko. To naati fof ka jalto. Mbimami o ɗo woni place Zindigi, kanko jeeya a heɓat ɗo. Ɗo mi anndira ko ɗum. Jooni kay, goppanam tan. Ɗo e balɗe ɗiɗi mbimami. Ɗo e balɗe ɗiɗi. Ɗi taw ko hannde kalduɗen. Aha, ko hannde kono haaju ko tawata jooni ko balɗe ɗiɗi mbimami, walla mbaɗi am sabi Allah ɗo e balɗe ɗiɗi, kala wutto nari, kala nari na, kay ko Abidjan woni madde jam. Eyyi, nganndaa kam ñande fof ngasum ɗo mi tawa ɗo wutto moƴƴani ma. A tawat ɗo. Sa tawat ɗo wutto, tawat ɗo neɗɗo. E mi haalta. Eyyi.